Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. E banndiraawo meɗen, jiwo meɗen lanndi, si tawii a sonnaajo hiɗa resaaka gorko, moodi ma no jarribora fiimugol sigareeti. Hiɗen anndi jarrabuyee moolanaaɗo no nder o fiimugol sigareeti. Lorraaji adnayankooji immorde e ñabbuuli. Lorraaji adnayankooji immorde e lorraaji. Lorraaji laakarayankooji immorde e mayde bonde e battane bonɗo. E maygol hara waawaari sintirde nde hino maaya. Tawi non moodi ma oɗo ko fiimoowo. O jarriboraama oɗo bone. Hiɗen anndi neɗɗo fiimoowo sigareeti, Allah jarriboray mo kaanugol ñiiƴe, wojjugol ñiiƴe, waɗa korikoriiji. Wiyetee wasakhul asnan. Allah tabaaraka wa taala jarriboray mo sumugol toni ɗin, ɗi ɓawla, ɗi yoora, ɗi tekka. Ƴiiƴan doga iwa e toni ɗin. Toni ɗin wa'a wa ko aɗina e hoore yiite. Allah jarriboray neɗɗo fiimoowo sigareeti ɓoomagol kuupi, naatita waɗa jolɗe. Hara ko kecco na nayeejo. Allah no jarribora neɗɗo fiimoowo sigareeti luuri bondi. Si o foofi hara no ñiddi. Si o a'iti hara no ñiddi. Si o wowli takko ma si na ko a fiimoowo, moodi fiida. Allah jarriboray neɗɗo fiimoowo sigareeti sumugol kolli. Haray no waɗi baade baade ka hoore kolli ka on tigi jogortongol ɗon. Sabu ngol sumay haa ka mego. Fewndo ka ɓurata welde ɗon, tawa on tigi faalaaka e ngol lannu, ko ɗum addata feƴƴa mego on nanga kolli ɗin. Allah jarriboray kadi neɗɗo fiimoowo sigareeti dundugol gite. Allah no jarribora neɗɗo fiimoowo sigareeti kadi tekkugol ɗenngal, teddugol ɗenngal ngal tawa on tigi waawataa jantaade innde Allah. Janngugol Qur'aana hara welanaa mo fii. Allah no jarribora kadi neɗɗo fiimoowo sigareeti ñoƴƴiteede seytaane saanga o ɗaani, o waawataa immaade o juula jemma. Ɗum ɗo ka banngal lorraaji battinayɗi jarrabuyeeji yankooji. Allah no jarribora kadi neɗɗo fiimoowo sigareeti ka aduna ɗo nawnugol nawnaare wiyetee nden saratan, wiyetee cancer. Imma cancer on nanga on tigi ka ƴiiƴam ma nanga mo ka poumon, woni ka ɓernde ma nanga mo ka ngaandi, ma nanga jope ɗen. Jope ɗen kan ko pellet fiimoowo sigareeti maayidata e jope selluɗe. Allah no jarriboro kadi fiimoowo sigareeti goɗɗum no wiyee arrajfa, tremblement, diwnugol ɓernde nden e diwnugol reenji ɗin si on tigi maaya, maanaa on tigi maayata hara mo en forme. Allah no jarriboro neɗɗo fiimoowo sigareeti si o maayi, nicotine on e goudron on e toba on jillondiroyi wonti loopal ka ɓernde makko, ɗum siiwoto ndiyam ɓalejan si on tigi maayi. Ko fewnooɓe ɓen wakkili ñoƴƴugol mo reedu ndun woo, haamugol mo woo, kasange makko on bonay. Sabu siiwoto, siiworo ka becce hunduko, siiworo ka kinal, kala ka uddaaka e makko, nirinoro sigareeti on yaltiray ɗon. Allah jarriboray kadi neɗɗo fiimoowo sigareeti, si o hewtii ka o maaya, malaykaaɓe ɓen accataa o sintira, sako heɓa battane moƴƴo. Selli ko fillaa e Cheikh Abdourahman Alu Cheikh, ko wonno suka mawɗo wonɗo mufti Arabie Saoudite on fewndo ɗo. Hari ko suka o ɗowti baaba en makko ka laptaane fii yahugol ndaaroya geɗaljo taalibaajo ben makko goo. Ɓe ari ɓe tawi suka on himo e ɗeɗɗere mayde. Ɓe gerdi e makko longingol mo sintiraango, ɓe ronki. Ka sakkitorde suka on inni, "Baaba, o ceerno maaɗa ɗo o tampini lan. Mayde ari ɗeɗɗi lan, kono oɗo no tampini lan ɓuri ko mayde nden muusi kon. Sabu si mi wi'i yo mi sintir, malaykaajo on ɓeyday lan haamude ɓuri ko wonno lan haamude kon ado mi wi'ude mi sintiray." Ɓe wi'i, "A landike malaykaajo on ko fii henɗun?" O wi'i, "Hii, malaykaajo on wi'ii lan, o accataa mi sintira, sabu miɗo laatinoo, miɗo tampiniraynoo mo luuri sigareeti ko mi fiimaynoo kon." Hiɗon geli Nelaaɗo sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ɓe maaki wonde bani Adam, kala ko lorrata ɓiɓɓe Adama ɓen, kon lorray malaykaaɓe Allah ɓen. Kala ko lorri malaykaaɓe Allah ɓen, lorri Allah tabaraka wa ta'ala. Innal malaikata tata'azza mimma yata'azza minhu banu Adam. Kala ko bani Adama tampirta kon, Kala ko tampinta bani Adama immorde ko luuɓi e ko ñiddi, ya andu ɗum no tampina malaika ɓen. Ko ɗum waɗi neɗɗo fiimowo sigareeti, so hewti ka o maaya, malaika ɓen accidata kono non ngol o wawa sintirde. O maayay o heɓaari konngol tawhid, ngol hino fattanomo danda mo naadugol yiite yawmal qiyama. Allahu tabaraka wa taala yeetiken ka Alqur'ana wonde ñaamete yimɓe yiite ɓen ko sigaret. "Laysa lahum ta'amun illa min dari, la yusmin wa la yughni min ju." Yimɓe yiite ala ñaamete sina dari'u. Allah yeeti en ko woni dari'u, faynata ñaamowo, ittata heege. Bandiraɓe an tedduɓe, neniraɓe an barkinaɓe, acce yeeto ɗon lan ko honɗum anduɗon. Ko neɗɗo ñaamata ka hoore leydi ɗo, taw ñaamata ha ɓandu ndun moƴƴa. O ñaamata ha heege iwa. Hay o wutti kuɗi ɗin fof ka usine, ittantamo heege. Hay o fiimi sigaretiji aduna on fof, ɓandu makko moƴƴata. Bal ko ñande o acciti fiimugol wo, kanko tigi o haawo hoore makko, inna gila mi wayri fiimude, alhamdulillahi, mi jalbi, mi hentinike, ɓandu an ɗum moƴƴi. Awa sigareti ko yimɓe yiite, ko ɗum waɗi ñaamata sigareti sina yimɓe yiite. Joni noon, bandirawo tedduɗo, si tawi a jarriborama modibbo fiimowo sigareti ko landiɗa kon, so tawi no sella ka ɗawa mo mbaldi, tawa ko fiyo accitu sigareti on ɓay ko ɗum landiɗa, ma ko ɗum landaniɗa mo landaniɗa on. So tawi ko saloranɗa mo mbaldi, ko hulɓingol mo e yaggingol mo, fiyo accitu fiimude, haray wakkilo koye jihad wonɗa. Haray ya andu, hiɗa waywa neɗɗo wonɗo gerdude e kefeero ya addu mo ka diina, ko ya muñño, laɓɓinana Allah, warra doy doy, waɗa needi, waɗa hikma. Hara ñaaɗaari, hara siccaari, hara haaɓaari, hara noon kadi a hawjaari. So tawi ko saloranɗa mo mbaldi, ko fiyo accitu fiimugol sigareti on, hiɗa tamƴini, sa ɓiƴirimo ngon sengo ɗon puccitoray ngoya sengo, bi mana o wawi wa ɓuɓɓuru, sa ñoƴƴiriɗa yaltirayɗa, haray ɓeydu wakkilade. Si tawi noon a salanike mo mbaldi ni, ɗum ɓeyday mo fiiminde. Wurin hande kadi o fiimatano durogu, kono o watta e fiimorde kadi durogu on. Ma ɗum wonay sabu ha o yara beere nden, tawi o hewtari ɗon, haray ɗon o ngaccu ɗon, ɓeyda kadi waajade, ɓeyda ɗaɓɓude walloɓe ma jeejugol. So tawi noon ɓiƴugol mo ngol ka haqqe makko ɗon, iɗa felliti mo yiɗuma. Sabu si neɗɗo yiɗi goɗɗo, o jaɓanay mo. Tentini si tawi mo yiɗi on watti mo ɗawde piiji goɗi o faala e makko, haray ɗon ko ya wakkilo, sonnaɓe julɓe wakkile, kala mo modi mum jarribora tankoro, yo wakkilo ha modi makko tutta tankoro ngol. Sina ɗum an tigi effet cigarette on haɓete. Ɗo gandi neɗɗo fiimowo, so o fiimi ha gasi, o ari o foofi e nder chambre, a ombi baafa ngal, a ombi suundun, an kadi e makko haray on ɓurda lorra e tampere cigarette nden. Sabu so foofi nder ton, foofango ngon wonay condensé. Mi mana ngo fendoto ka nder suudu, an kadi foofita batte hendu makko ɗum. Sa calculi onon wuuriduɓe e fiimoɓe ɓen, so wondi e nder suudu seeɗa, fayda onon tigi so yaltoyi on foofi, on wattani haqqil, on sikkay onon kadi on fiimu. Tawde honɗum ko foofi o yaltini kon, oxygène makko on, carbone makko on, ko ɗum woni oxygène ma on. Oxygène ma on woni carbone makko on, carbone makko on woni oxygène ma on. Himo yaltinde, iɗa natude, iɗa nadude, iɗa yaltinde mo nadude. Ko noon popali ɗin wona sansidirede. Idan haray an wuuriduɗo e makko nde suudu on e kanko fiimowo on, on ɓurda. Haray ko wakkilagol, ko bakkato on woni ko ɓurduɗon ɓaya nga fiima, an a tampinira. Salamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wo ko neɗɗo mo andanɗa hoore ma, wonɗo yanganade yumma mum, no faggude ɓe, eno waɗande ɓe. Kono o heɓay ande hoy seeɗa, o anda yumma makko no ɓannitori. Kono buuɗi en o ara ina nene ñawlelan, ɓe ñawla mo. Ɓe kadi wiyata, "Men okkima de." Ɓay o ardiri wa ñamande, ɓe ƴetta tum, ɓe jonna mo. Haray ɗum ɗon ɓay wiyama ko ñamande, fii ko nene on tigi, haray ko honɗum Islam o yewti fii nden ñamande ɗon. Ko ɗum Islam yewti fii nden ñamande ɗon. Ɗon ko goo. Toɓɓere ɗimmere nden, neɗɗo himo mari ɓiɓɓe. Ano pay ko yaltata nin ko wiyeten Salma fou ma Salma vrai. Ñande julde, ma ko pay ko nde no iwa école, ko anduɓe ko ɓiɗɗo kaari ni okkorta mo kaalisi. Wano concours e piiji goo nin ɓikkoy ko heɓata kaalisi, okkore, ɓe ara ɓe halfina mawɓe maɓɓe ɓen. Joni noon, si woni wano 10 000 ma 15 000, mawɗo on ƴetta 5 000 utilisa. Ñaama yoga e majji, nde pay koy koye ƴanti wo, o jonni takoy ko heddi kon. Haray ɗum ɗon kadi hihin, ko honɗum Islamu ñaawi e ɗum kadi. Bandiraɓe an tedduɓe, neniraɓe barkinaɓe, landagol fi diina men kan kasita, kosita koye piihoy, han koye laaɓana en, ɗum ɗo koye haqqille faamu jeeya. Sabu bani Adama pullo fu tawi neɗɗo anda ka tongoto. Neɗɗo anda ka tongoto. Hiɗen sikka hunden kadi hara nande fuy, kono hara ko nde fuy. "Wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim." Sikkon hunden ko hunde newinde, ko hunde hoynde ka Allah, tawa ko hunde jande. Ɗen heewi kadi janɗingol hunde, janɗina nde rondito dow ga, hara ka sharia Islamu nden ko nde foron. Ko ɗum waɗi aray landagol ngol, Allah tabaraka wa taala wi, "Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun." Hewtine lande mon ɗen jomiraɓe andal ɓen, ɓay onon on anda, si tawi on anda. Ko ɗum Lakhdari yo wiyata en, "La yahillu li imrin an yaf'ala amalan hatta ya'lama hukma Allahi fihi, wa yas'ala al ulama, wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam." Hanana neɗɗo hellifaɗo wonde o gollata gollal ha o anda ñawore Allah e maggal, yo o lando karamokoɓe ɓen. Si tawi karamokoɓe ɓen ala ɗon, yo ñentin jokkuɓe sunna annabijo on sallallahu alayhi wa sallam. Moodi ɗum ɗo ko laaɓal reedu ni. Haray en nani lande bandirawo meɗen on ko Habayatu Ba. Miñirawo meɗen, bandirawo meɗen, sonnajo miñirawo meɗen, woni ko landingal ɗo landal jibinande kenene ɗum ko Mombeya Dalaba, République de Koto Alpha. Landal ngal, bange neɗɗo mo andanɗa hoore ma hino ñawlo jinnaɓe mum ɓen. Ñamande nden, si tawi ɓe haldani ko ñamande, ko ñamande. Islamu ko jogiti ko ñamande. Al muslimuna ala shurutihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki wonde julɓe ɓen no e dow ko ɓe shartodi kon. Nene ñawlelan 100 000. Ehin baba mi ñawlima. Nene, nene ma ko mo fawtiɗa. Wurin Allah no tagiri en non enen fulɓe Fuuta. Hiɗen yetti Allah, suka ka heɓi duuɓi 10 wo, himo andi hande kadi. Ha, sina payle heɓete ɗen ka ca'e ga. Suka men ka heɓi duuɓi 10 wo, ko o miijoto joni, ko honno dankorta nene makko e ɓen makko. Wallahi ɗuɗugol men Angola ko ɗum addi. Ɗuɗugol meɗen Europe ko ɗum addi. Ɗuɗugol meɗen Amérique ko ɗum addi ɗum. Ka yarɗa wo e aduna Allah on, yaawugol yaltugol meɗen, e cippirgol e gerdugol e aduna fiyo gongel heɓo, ko fiyota mawɓe men ɓen tampu, ko fiyen tambito ka meɗen, suka pullo, a yemo ɗo ko pay kunni tawi mo mari vision e nder ɗaɓɓere makko nden piiji tati. Fuɗɗagol makko ɗaɓɓude taw ko honɗum o miijoto, ko honno mi holtinirta nene, ko honno mi naɓiranta ɓe ñamete, ko honno mi dankorta hoggo baba ngon. Deuxième point on ko honno mi jombirta. Toɓɓere ɗimmere nden ko honno mi jombirta, toɓɓere tammere nden ko honno mi heɓirta tumbul leydi mi darna suudu. Wallahi ɗum ɗo ko dokkal ngal Allah okki en, o ɗuuɗaari okkude ɓiɓɓe di leydi meɗen Lagine ɗo, ma ɗe leyɗe ɓaleeje Afrique ɗo. Woɓɓe haaju mum on ko sayre. Woɓɓe haaju mum on, ande mum nden fof ko sayre. Ko ɗum waɗi kala faalaɗo ɓe ɗaynude, ma faalaɓe tampinde, o tamay ɓe tun. So tamiɓe, o nangiɓe. Woɓɓe ko non Allah tagiri ɗum. Enen non hiɗen yetti Allah, sina pullo wayliɗo ko nin wawɗen. E dimanche mi hayori e jiwo ka aéroport. Mi landi mo honto on ɗa yahude, ɓayo hiwri kelan o noddiri lan inde an nden. Ko pantalon non ko waɗi kadi e chemise. Peri ko hippi. Kono ɓayo hiwrori lan inde an nden, "Assalamu alaikum, Ustaz Abdallah." Mi hiwri tike. Mi landi mo honto on ɗa yahude, o wi, "Ustaz, miɗo fokkiti ni, ni Brésil." Min ni honɗum wo, miɗo yaade ɗaɓɓere kaalisi. Min ni honto modi ma woni wo, "Mi jombano min seedi." Min ni kon ɗum sendu ma e modi ma. Ha hande ɗa nangude laawol yaha. O wi, "Modi an, tawi no yawi nene an e ben an." Ko ɗum tun, c'était un homme que j'aimais beaucoup. Miɗo yiɗunomo, il m'aimait aussi, mo yiɗuno lan, kono teddina nene an e ben an. Min ni honto o woni, o min seeduno duuɓi ɗiɗi après o faati e accident. Tawi ɗo hande kan na wigol ɓayna e moƴƴintine hakkunde wurɗo e mayɗo, o yano laakara, o yana ga. Min ni jooni non ko ɗum puusuma yahugol Brésil ɗaɓɓere kaalisi. O wi, "A, baaba en an en nawnino tension, nene an en ɗuuɗiraaka goɗɗum." Jooni non ko ka hombo non wonɗa jipporoyde Brésil? O wi ko goreejo an no ƴetta ton, o ɗaɓɓani lan golle ton, golle ɗen men tamƴini heɓike, ko kanko e walliti lan ɗo fii yaadu ndun, o ñawlay lan woni, si mi hewtoyi mi golla mi remboursa mo. Ndaare courage. Ndaare courage, ɓiɗɗo debbo ni de. Jooni non sa hawri e oɗo ɓiɗɗo debbo pullo wawɗo nin, mariɗo nin courage, ko honɗum wi'uɗa fii ɓiɗɗo gorko pullo? Mi tawi oɗo jiwo ɓay mi wawata yewtude ho a o yilto. Mi ala ko mi uddira ɗe jolɗe ɗe o faala yaade ɗaɓɓoya udda. Min ni moodi yo Allah hewtino e jam, kono mi jeejima. Ta haykul Islam on. O wi, "Oustaz Abdallah, j'ai vos conférences dans mon téléphone." Min ko noyɗa hippi perruque. O wi, "Wallahi na mèche ni ko suufom kufunde on." O naɓi ittugol min mi accu ɗon. Min ni kono hay ɗum ɗo ɓay no nandi ittu. O wi, "Mi fodi Allah. Mi fodi on Oustaz Abdallah si mi hewtoyi Brésil, mi ittata kooƴe, mi soƴƴata, mi hirtata ko haa mi itta ɗi ka hoore am." O wi ko yewtu ton kon no wela lan. Min ni pantalon on kadi ta watto. O wi ko ɓay miɗo voyage ude. Min ni hay ɗum. Wallahi ka aéroport ɗon ko ɗon o wallini valise makko on, ɓaari mo yaade ka emballage. O yaltini ɗon zip, o watti hoore pantalon on. Hey, woɓɓe no ooñaade sabu honɗum ɓe alaa ko wurta ɓe. Woɓɓe no accitude laawol sabu ɓe alaa ko jogoo ɓe artira ɓe e laawol. Eppa yo Allah arsiku karamokooɓe men fof immaade daranoo ka diina. Wallahi buy no feleede, tawa si ɓe yiidanooma ɓe maa ko daama feloore wontaano e dow maɓɓe. Ɓe alaa ko wurta ɓe. Wonaa ka galle, wonaa ka kawtal. Mediyaaji men fof ko gimi e gami, radioji e teleeji fop. Alaa ka diina e peewal wonaa yottineede. Ko ɗum woni wallitaade bonnugol yimɓe ɓen. Haray musiɓɓe an julɓe tedduɓe, ko en yimɓe marɓe courage, Allah ɓeydan en courage on. Hara ko e hoore ɗiggere Allah tabaraka wa ta'ala. Hara en woopaali nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam. Haray lannal ngal, si neɗɗo ñawlike jinnaaɓe makko ɓen, yumma makko ma ben makko, ma dama haldaama ko ñamaande, haray ko ñamaande. Ko bee nde yoɓitee. E jooni non, c'est le contraire. Si tawi ko neene ma, ma ben ma no ñawli ma. Nden ñamaande ko honɗum kontetee? Fannii ɓe wuuri no sella ka ƴanta. Si ɓe maayi ko forcé ko ya yaafo. Fii no faamiron quoi. Si ko an ñawliiɓe, ɗum no woodani ɓe, kamɓe anndi. Si tawi non ko kamɓe ñawli ma, tawi ñamaare nden a wakkilaaki okkugol, ka aduna ɗo no sella ka ƴanta, kono si ɓe attike ma mayde, ñamande woni annulé. An e ko jeyɗa kon kamɓe jeyi. Haray ko ɗon jaabawol ngol ka buuɗi paykoy koy ɗa yalti. Si tawi ɓiɗɗo halfini baaba mum jawdi, ben makko huutoriindi, haray no sella ka o inna jonnitee lan ko huutorɗon kon. Sabu ko kanko ɗaɓɓi. Si tawi non ɓe torino mo, ɓe fontu juuɗe ɓe inni addu. Wonaa ñamaande, wonaa ka kalifu makko ɓe ƴetti, haray ɗon fannii ɓe fontingo ko yo jonnu. Goɗɗo e ben mum waddino ɗum fewndo Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, baabiraawo on ari wullitii, o wi'i, "Nelaaɗo, hari miɗo woowi nde mi fonti junngo, ɓiɗɗo an on taminay lan, hannde non o salike." Nelaaɗo noddi o, o ari, ɓe lanndii mo honto o tippi, o wi'i, "Jawdi an ndin lannay woni." Nelaaɗo maaki, "Jonnu ben ma en tant que mo ƴantude, sabu honɗum? Anta wa maaluka li abika, an e ko jeyɗa kon ko ben ma jeyi. Si o heɓaano ma heɓayno goɗɗum." Ko ɗum anndi toon, ɓiɗɗo on e ko jeyi kon ko baaba makko jeyi. Ɓiɗɗo on e ko jeyi kon ko baaba makko jeyi. Si a halfinii ɓe, ɓe ñaami, si haaju ma yani e muɗum, waɗu needi, hettira doy, doy, doy. Si tawi ko paykun tosukun ɓe ƴetti, ɓe dépensiri mo, ɓe ɓeyditiri dépense, haray no sella, ella wo alaa e muɗum. Haray ko ɗum woni nder ton. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Fii ka conci. Hiɗen mari conci watteteeɗi Afrique l'Ouest ga, ka ɓurɗen humpitorde ga, tentini wano leydi meɗen Lagine, ma wano leydi Côte d'Ivoire, ma wano leydi Sierra Leone e Liberia, ɓe inna conci ɗin forêt sacrée. Bi maana conci firsinirteeɗi goro. Min mi yi kadi firsinte Kailahun, Sierra Leone. Mi yi kadi firsinte kadi Galapaay. Ɗum ko e leydi Yoomu Lagine ɗo. Ko ɗi firsinirte ko goro. Ko goro on woni ko ɓe duufata. Ko ɗum waɗi, si ɓe duufi ndiyan ko yaltata kon e goro on, so ndaari couleur majji on, ko ɗum ko hojande goro. Hiɗi wiira ɗo conci forêt, tawde ko forêt mari goro Lagine. Kamɓe waawata waɗde ɗum, heɓugol quantité ɗuuɗuɗo goro, ko conci firsiniree. Jooni non, ɗin conci ɗon kamɓe, Hiɓe filsinira ɗin, waɗa teniiji muɗum ka wasaniyaagal maɓɓe, ka jalanji maɓɓe, ka pitaaji maɓɓe, wano mbileeɓe maɓɓe, e ndureeɓe maɓɓe, e ñawndirooɓe maɓɓe ñannehu e ko waywa muɗum e jalanji ɗin. Ko hasii kon hari ɓaawo ɗo ko ɗin ɓe wattotonoo. E hiɓe inna ka aadaaji maɓɓe kamɓe yimɓe forestier ɓe ɓen wonde, ka finaa tawaaji maɓɓe, ka cosaane maɓɓe, wonde ɗin conci ɗon hari sinaa neɗɗo ñawndiiɗo, maa neɗɗo waawuɗo ñanneyaagal e sifa ɗin piiji ɗon, maa lanɗo fooruɗo hari wattotaako ɗi. Donc, ɓen yimɓe hulɓiniiɓe accanaaɓe ɓen, e hertinanaaɓe ɓen kaawakeeji, hari ko ɓen wattotoo ɗin. Waɗi si ɓe yiino goɗɗo no wattii ɗi, haray on ɗon ko huleteeɗo, ko accanteeɗo, ko reeneteeɗo e muɗum. E amma non jooni, hay ka maɓɓe ton jooni, ɗi jaalike jooni, ɗi wonii parorɗi. Ɗi hewtii ka capital ga, ɗi saakitike e leydi men Lagine ndin fow jooni, yimɓe ɓen no gollitirde ɗi e baŋŋeeji ɗin fow. Yani e baŋŋeeji ɗin fow jooni, si on yahii Fuuta, Moyenne Guinée, on yahii ɗi gollitiree. Si on yahii Haute Guinée, ka leydi Mandeng, leydi Maninkaaɓe, on yahii ɗi gollitiree. Bal ɗi saakitike jooni haa ɗi wowtaama e nder continent Europe on, ɗi wowtaama jooni e nder continent Amérique on, hiɗi watteede partout, tentini Africain ɓe ɓen. Jooni non ɗin conci ɗon, yarli no daganii julɗo wattagol ɗi. Wondude e nden innde ko ɗi jogii ɗon forêt sacrée. C'était pour des personnalités sacrées de la forêt. Hari ko conci waɗanaaɗi ɓen yimɓe ɓe anndanɗaa hoore maa ko hertinanaaɓe, ko wiyetee kulale e kaawakeeji, e baŋŋe sifa ɗin piiji hulɓiniiɗi ɗon woni ko ɗi anndiranoo. Jooni non, yarli no sella ka julɗo wattoo ɗin, sabu kanko banndiraawo lanndii ɗon, o wi'i wonde o nani woɓɓe no inna ɗi juulataa, woɓɓe goo inni hiɗi juula. Haray ka jaabagol lanndal banndiraawo meɗen on, en woɗɗaa fermugol dambugal jaabagol lannde ɗen. E ko adii kon fow taw karamokooɓe ɓen ka sharia Islam hiɓe ñaawani en fii ɓornateeri ndin. No woodi conci harmuɗi wattagol. No woodi ka baŋŋe couleurji, ɓe wi'i wonde ko boɗe couleur ƴiiƴan on. Ko wiyetee ko rouge sanguin. Ɓe na ɗum red like blood, RLB, red like blood, ɓe na RLB color. Couleur mo anndanɗaa hoore maa on hino nanndi e ƴiiƴan ka boɗeeji, ɗum no harmani julɗo gorko e julɗo suddiiɗo wattagol. Karamokooɓe wi'i hay waɗugol lincu mum seeɗa e conci mum ɗin, hara ko jillaa ɗum top 50 no wi'irtee non, ko ɓuri e fanɗude dagaaki. Sabu Annabi sallallahu alaihi wasallam, si ɓe añii huunde nden, yani ɓe harminii huunde nden buy mayre on, haray seeɗa mayre on harmii. Ka ɓe harmini seeɗa huunde woo buy on harmii, ɗon anndi beere ko non harmiri. Ko ɓuri fanɗude e quantité beere kon woni ko harmi. Hay si tawii sulintaa beere nden no harmi, yeru seeɗa nii ko gasataa sulinde no harmi yarugol. Naa fii non ko ɗuuɗi ko sulinta kon. Haray piiji ɗin fow ɗum ɗon ko principe, qaayida wonɗo ka sharia. Kala ko harmi buy mum on ka sharia, seeɗa mum on harmi. Kala ko seeɗa mum on harmi, haray buy mum on harmi. Yo ƴiyal heɓo tun harmugol huunde nden. Haray on ɗon couleur boɗe nanduɗo wa ƴiiƴan on, himo harmi wattanagol gorko debbo e gorko debbo. Conciiji kadi, prêtre ɓe ɓen, rabbin ɓe ɓen kadi no wattoo ka alyahuuda ɓen. Prêtre ɓe ɓen, ɗum woni priest ɓe ɓen kadi ka église ɓe wattoo ɗin kadi robeji. Rewɓe ɓen no watta toon robeji, haray ɗi way wa mini jupette. Ka keeci gaa hiɗi mari ɗon honno de ceinturewol ma lastique, har ɗon no faaɗiti, dow gaa hino yaajiti seeɗa, ɓe waɗa koye tiggawe maɓɓe, ko seerɓe ɓen e meerɓe ɓen, sisters and mothers in the church. Ko kamɓe wattotoo ɗin. Ɗin conci ɗon kadi, worɓe ɓen kadi haray no mari kadi, ɓe na ɗum priest coat, ko non ɓen tadi ka church, priest coat. Maanaa hara ko ɗi ñowiraa dow gaa wa forme veste, kono ley gaa ko kaftaane. Ɓe haɓɓa ɓoggol ka keeci. Ɗum ɗon ko rabbin ɓe ɓen ka alyahuudaaɓe, maa prêtre ɓe ɓen ka coociiji anndiraa wattagol ɗin. Ɗin kadi no harmani julɓe ɓen wattagol ɗin. Ɗin kadi no harmani julɓe ɓen wattagol ɗin. Hiɗon yi'a kadi ka télévisionji, maa ka sinimanji, maa ka journalji, conci bouddhiste ɓe ɓen kadi. Bouddhiste ɓe ɓen woni bouddhiste ɓe ɓen ɓe Buuza ɓen, woni bouddhiste ɓe ɓe Krishna ɓen, woni Manas ɓe ɓen, ɓe Indien ɓe Hari Krishna e Hari Boshna e Hari, e ko waywa muɗum bouddhiste, e ko waywa mum hiɓe wattoo conci boɗeeji. Woɓɓe ɓen hara ko jauneji, ɗum ko par étape étape. Woɓɓe ɓen no toon hara ko blancji ɓe wattotoo. Ko taaritee ɓanndu ndun nin wa gude wenge. Bon, ɗin ɗon kadi ɗi harmani julɓe ɓen wattagol. Ɗin conci bouddhiste ɓe ɓen, ɗin kadi ɗi wattetaake. Ɗin kadi julɗo wattotaako ɗin. No woodi toon kadi secret, groupe secret kadi sincanooɗo Japon. Ko secret portoɓe ɓen, on groupe ɗon fayda ɓe woɗɗini mehugol mo. Fii makko heddaaki fayda sinaaka filmuuji. O ko ko wiyete samouraï. Hein? Groupe samouraï, ɗum ko mouvement mo japonais ɓe ɓen créino, ɓe marno goɗɗo, mbileejo maɓɓe, ndureejo maɓɓe, sincuno ɗum no wiye Soko Shugi. Soko Shugi. Kanko sincuno ɗum groupe samouraï, ɓe mar noon teniiji ko ɓe wattoto ko ɗum wiyete ninja. Ɓe wirta noon ɓena ko ninja, ɗin ɗon kadi no harmi façon ñoodi mum ndin. E no ño'ira noon no harmi wattagol wonande julɓe ɓen. Ɗum façon ɓornateeri maɓɓe ɗon Texas. No yiirɗon noon haray ɓanndu ndun fow no buuma. Eɓe waɗi lincu leylitiri ɓaawo ga, wa koodun no waɗa e muɗum. Ka keeci ga kadi hara no faaɗi fak, ley ga on no yaaji, no waɗi ceekol moolanaangol. Yani ko ɗon ɓe rewnita koye ɗen fii dampe e ko waywa muɗum e doggol e ko waywa mum. Ɗin ɗon conci ninja ɓen no harmi kadi wattagol. Fii hen ɗum ɗi ɗo fof harmi wattagol ko tawde ko teniiji keferaaku. Fii hen ɗum harmiri wattagol ko tawde ko teniiji keferaaku. Annabi sallallahu alaihi wasallam maakani en ka Qur'ana, wa man tashabba, yani Annabi sallallahu alaihi wasallam maakani en ka sunna, wa man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Kala nandintiniɗo yimɓe koye maɓɓe o jeya. Refti Allah tabaraka wa taala wi en ka Alqur'anare teddunde, ko hino sembina oɗo maako annabijo on sallallahu alaihi wasallam. Allah tabaraka wa taala wi, "La tattakhizu al-yahuda wan nasara awliya'a, ba'duhum awliya'u ba'd, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum." Ay kaman tashabbaha minhum. "Wa man yatawallahum minkum," kala e moɗon nandintiniɗo e maɓɓe, naɓidi e maɓɓe, huwondiri e maɓɓe, jogondiri e maɓɓe, jaatondiri e maɓɓe, na yiɗi ɓe haa seyliiɓe, jogitiiɓe yiɓɓe, haa nandintini e maɓɓe, aray koye maɓɓe o jeya. Donc, ko nin Allah tabaraka wa taala holliri en ka Alqur'ana, sabu ɗum ɗo karamokooɓe ɓen holli ɗin teniiji maɓɓe, andiraaɗi golle maɓɓe, keferaaku e shirkuuji maɓɓe ɗin, no harmani en few enen julɓe wattagol ɗum. Jooni noon forêt sacrée on kadi ari tawti ɗon. Ɗin conci forêt sacrée, lasli majji on ko wasaniya, ko sanamuyaagal e shirkuyaagal ka jalanji. Bi maana ɓe konta ko ñawndale, ko sanamuuji rewire e ko waywa muɗum. Ko ɗum waɗi ɗin kadi julɓe ɓen duwa kadi wattaade. Ko bandiraawo on landi fii muɗum kon, teniiji ma conci ma bagiiji forêt sacrée on no harmi wattagol. Haray, dagotaako ka julɗo wattoɗi, sabu lasli ko ɗi moƴƴinira kon e ko ɗi andira kon. Wona fii forêt seɓɓe moƴƴiniɗi ɗe, hiɗen wattaade ko chinois moƴƴini. Hiɗen wattaade ko cubain moƴƴini. Cubain ɓe ɓen no ñowde veste julɓe wattoɗi. Ɗon andi le ɓen kadi ko dugulaaɓe goo kadi e baŋŋe diina Allah. Jogiiɓe scientologie. On faami, brésilien no moƴƴini conci wattoɗen. Chinois rewooɓe buusiiji e bebediiji no waɗde conci wattoɗen. Indien no moƴƴinde wattoɗen. Idan wona fii concol ngol ko kamɓe moƴƴini ɗe, ngol waawno en daganaade si tawi ko ko dagiiɓe moƴƴiniri ngol. Kono ko tawde oɗo forêt sacrée, c'est consacré à leur sacré idolâtre. Ko ɓay ɗum ɗon koko andira shirkuuji maɓɓe ɗin e jalanji maɓɓe ɗin, ko ɗum addi harmugol wattagol ɗi. Wona fii noon kan juulidugol e majji. Haray mi watta ɗon wasiye, enen kadi hannde en darike fii leppi on. En daranike puuto on. En hewtinii ɗum hannde e faale enen kadi yo ɗum wuuritu wurnite. Ella alaa e wurnitugol cosaane mum e aada mum mo buɓɓaaki diina. Ella wo alaa e ɗum, en tant que julɗo, bagi on wonaa heeferɓe andira, yani on ndin ɓornateeri ɗon wonaa heeferɓe andira ɗum ka geddi maɓɓe Allah, wonaa teniiji maɓɓe yeddirɗi Allah, hino sella ka wattoɗen, hino sella ka mawninen fii muɗum, ka giggol, e ka yiɗugol wattagol, e ka yiɗingol yimɓe ɓen wattagol ɗi. Ɗum ella wo alaa e muɗum, kono mi toro en, musiɓɓe an julɓe fulɓe, hara en fantinoyaari, hara en feƴƴinaari. He, reenoɗen non. Min mi naniri goɗɗo haala Allah walli mi jaɓɓiti ka tawi ka yaltaari. O wii mo yewtude goɗɗo, o wii ay o puuto. O wii puuto mo hippotaako puuto, on ko dugula. O yayni mo wano honno, wo puuto ko conci yimɓe aljanna. Mi nangi mo kisan min ni daro. Mi yewti mo non fii lasli puuto, mi andini mo maamiraawo an ka neenela an, yumma an ko jibinande maamum. Précisément diiwal Poore Daaka, fewndo ɗo ko Dune ka wiyetee Bale ɗon. Iwdi dewol maɓɓe ngol kadi ko leydi Gelen ndin Hamdallahi, e ɗum ko e diiwal Sumbala ko mawnde. Amma kamɓe yumma an ko sumbala ko mawnde woni ko ɓe iwi ka wiyete Sorondo ɗon. Mi yewti mo ɗum taw haa o andi taw miɗo faala mo yewde fii ko o andi fii muɗum. Mi yeeti mo inde mawɗo pullo adiiɗo ñëwde puutooru ndu anndaa, Alfa Usmaanu Hamdallahi. Ɗum ko hakkunde Gelen e Sumbala ko ley fello. Mi yewtiri ɓe noon, a ɓen ko maamiraaɓe an noon, koko mi anndi fii muɗum, historique muɗum mi ɗaɓɓiti. A faami? Mi yewti mo koode ɗen ka Puuto, ko addi ɗen koode jeenay ɗon, ko julle ɗen ka suudu Almaami Fu Gumba, ko wiyetee julle diiwaano, jeenayooɓe fottaynooɓe ɓen fulɓe tato, maninkaaɓe tato, e iwruɓe Moyngine ga tato, ɓe taarana Almaami Fuuta meetelol. Ta ƴettu ɗum, hiɓɓindiraa ɗum e aljanna. Mi yewti mo haa o faami. Haray fewndo ɗo ka leppi fewndi ɗen, wattanen haqqil moƴƴa, onon karamokooɓe, wontirɓe Occident e wontirɓe anndi neɗɗo no woɗɗitori leydi mum wo, ko non o yiɗirta cosaane makko. Menen ko nder ga men walla Gine ga meɗen anndi, si yimɓe ɓen yewtaaka, takkidaaka e ganndal, aawa saaku yaltoyay e muɗum, ñande goo kadi en daroyto haɗen. Jiwɓe watti tiiraade foto hara no ñoyi ɗum sexy, fowre mum e keeci mum e ɓanndu mum fof no yalti, tiira ɗum naɓa ka Facebook, inna ko leppi. Ene, o leppi mo faalaɗen wurnitude. Ɓornateeri mawɓe men aranɓe. Ko o sexy ɓe ñowayno leppi. Jooni noon, groupaaji kadi no ƴettude ɗum kadi ka Facebook, publia, remercia o ɗo, haray mo dari o fof mekko mo e kene, ko lincunni ɓay tun woni leppi. Leppi ko Guinéen. Eyi, leppi ko Fuuta, leppi ko fii ko mo pullo. Ɓay tun woni ɗum ko yen mantu kala wattiiɗo leppi e kala no leppi ñoyira, hulen Allah tabaraka wa taala reeno ɗen. Haray ko ɗum mi wasiyi en. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Ustaz, fii ɗi filmuji wano o filmu Yusuf, wano filmu Hamza o, Ar-Risala, ma wano filmu, yani filmuji ɗin hiɗi ɗuuri wano Muusa, hay filmuji fii karamokooɓe no tourna wano Ibnu Taymiyata en, wano Imam Malik en, wano Ahmad bun Hanbal, wano fii Shafi'iyu en, ma hino tourna fii tabi'una en, wano Hasul Basari en, ma hino tourna fii khalifaɓe ɓen ka Islam, wano Umar bun Abdul Aziz, e ko wewa muɗum. Ɗi filmuji ɗo hiɗen duwa ndaarde ɗi, ka en duwa kadi ndaarde. E landal labangal. Ko adii kon fof taw neniraaɓe an, banndiraaɓe an tedduɓe, neniraaɓe an e julɓe musiɓɓe heɗitiiɓe lan. Yen anndu wonde ɗin filmuji wonaa janngirɗi. Sabu daarooɓe ɗi ɓen no fecci pecce tati. No ton daarirooɓe ɗi tun fii tawi hiɗi ndaareede. Si yaltiti e salon tawi no huɓɓi kañum daaray. Maana kañum haqqil mum kin alaa ka braki. Ɗon an no woodi yimɓe ɓe alaa ko ɓe suti. Koko yaltiti wo ko ɗum ɓe punnoto. Yimɓe ɓe haqqilaaji mum fuuyi. Si naa ɗum, si ɗa jogii programme, hay sa dari goɗɗo no huɓɓini filmu, on programme maɗa ɗon haɗete ndaarugol ɗum. Haray ko adduno lan ɗo, ko hunde kaari, hunde kaari, haray régulane lan mi yaa, parce que ɗa anndi ko fii ɗum tun addu ma. Kono si neɗɗo woni mo haqqil mum puyɗi tawi alaa programme, so tawi yimɓe no deppi e leydi o deppoto, so tawi ɓe ruko e loope o rukoto, so tawi ɓe ƴawi e leggal ɓe ƴaway. Ɓen yimɓe no woodi ndaarirooɓe non filmu. Hiɗen anndi ɗum wonaa filmuji dambaaɗi e l'islam ɗin tun, hay filmuji ɗiya. Awa, no woodi kadi ndaarirooɓe ɗi filmuji ɗi lintuɗen ɗo, ɗi filmuji bakaaɗi e diina, taa ko ɓe ndaarirta ɗi ko faale heɓugol ganndal. Ɓe faandori ndaarugol ɗi anndugol ngol. Taa si ɓe ndaarude o filmu Yusuf, mo ɓe inata Yusasif. Taa si ɓe ndaarude on filmu ɗon, ko ɓe faandi ko ɓe janngu ɗo qissa annabi Yusuf on. Ɓe annda siira makko ɗen, biographie makko on, ɓe annda mo kanko Yusuf. Ɓen ɗon kadi ɓe perdini tan maɓɓe on. Ɓen ɗon kadi ɓe yeebi tan on. Filmu jannata. Ndaariɗo filmu fii yo heɓu ganndal, hay si ko filmu karamokoojo haray a faayi. Bal si a wattanaari haqqil, on filmu ɗon o looway majjere e maaɗa. Sabu honɗum? A yi'ay piije e filmu on ko tawata, ɗum ɗon ko scénario. Ko ɗum wiyetee scénario. Ko moƴƴinooɓe filmuji ɗin ɓen, ɓe mara ton piiji ko ɓe adda papalaaji fii juutingol tan on, e fii cuɗingol ko wonɗa ndaarde kon, e fii lewñinangol ɓernde wonɗo ndaarde o yiɗingol mo. Yiɗingol filmu fop. Toutes les auteurs, ko wiyetee kon monteur ɓe, ko ɓen ta kon autos. Maanaa moƴƴinooɓe filmuji ɓen, haray ɓe jogii ton ko ɓe inata kon légende on, heɓe jogii scénario, filmu ko ɗi tati. Ko légende e scénario e information. Ko wiyetee message on kon. Il y a la légende, il y a l'information, il y a aussi le scénario. Ko ɗiɗo filmu moƴƴinirte. Ɗum ɗon on tigi no andi fi muɗum seeɗa, sabu jangi littérature seeɗa ka école. Faami légende on, e ko wiyete kon message on kon, e ko wiyete scénario kon. So on daari hay filmuji moƴƴinanteɗi poster ji ɗin, on yi'ay ɗum ɗon ɓe na ɗo légende on ko kaari windi. Légende on ko kaari windi. Ɓe na message on, ma ɓe na ɗo hono de synopsis, aw synopsis. Ɓe na o synopsis on ko kaari windi mo, ɓe na scénario on ko kaari windi mo. A yi'ay filmu ɗo hara ko tato moƴƴini mo. Mo be no windi hawtindire non waɗe nder filmu on. O waɗowo légende on, légende on ko taali. Ko moƴƴingol ko waɗa. Non ko taali, ko moƴƴingol huunde nde anndanɗa hoore ma nde waɗa few. Faami? E scénario on ko honɗum? Ko labingol e cuɗingol, hawri hawra e sawaba, tumba nder ton. Message on ko honɗum? Ko honɗum ɗaɓɓa ya yi'u e oɗo film, ko honɗum faanda? Ɗum no waawi wonde kaka fuɗɗoode film on, hara explication no jonna ɗon, ko on woni message on. Faami? Kamɓe fuɗɗoode, hara message no jannga ɗon, ma bindi no waɗa ɗon, ko ɗin informa ma, ko honɗum wonɗa ndarande o film. Ko honɗum ɓe ɗaɓɓi ya faamu. Goɗɗi ɗin kaka fen, si film on gasoyi few, bodo acciti yaltugol, ɓe adda e ɗon bindita ko ɗum ɓe faalama ya jannu. Goɗɗum ɗum kadi, ko e nder film on tikki woni yaade kon, ko e nder ɗum kaptata, ko honɗum wonaɗa janneede e nder oɗo film. Ko ɗum waɗi, si on tigi waɗi filmuji ɗin janngirɗi, e hino ko yaltoyta kon, on tigi majjoyay. Sabu o ƴetto e scénario, o jogito ɗum gandal. O ƴetta légende, o jogito ɗum gandal. Ɗin piiji ɗon ko khayalat, cinéma on, on tigi ƴetta ɗum ɗon, jogito gandal. Ta no wopondiri e ko ari kon ka bindi. Filmu Yusuf on, wiyeteɗo Yusuf on, min mi ndaari mo. Sabu ɗuuɗugol landeɗe, waɗi haa mi ƴetti tan, mi ndaari épisode ji ɗin haa ɗi lanni. Hino ton haqiqa, ko yiyo ton ko yaade ko Alqur'anaare nde wi kon, kono to scénario ji no nder ton dongal e wakkande. Légende ji kadi no nder ton taali, no nder ton dongal e wakkande. E moƴƴinira ɗum kadi cuɗinirgol tun kadi no nder ton ko tawata humodira e qissa, humodira e siira, humodira e qissaaji Annabi Yusuf ɗin few. Gila e inɗe ɗen. Inɗe janteteɗe ɗen ton ko inɗe moƴƴinaaɗe, ɗe tawata en jannga fii majje. Ka Alqur'aana hiɗe jante. En jannga fii majje ka defte taariha, wona ka hadiseeje. Ta ko inɗe moƴƴinaaɗe. Jooni noon, so a jogitike wonde hari masalan, Julayka ma Jalikatu, hino marno debbo gollanoowo mo ka nder suudu makko no wi'e Kalimama. E misal, wi'eteeɗo Kalimama. Tawi oɗo Kalimama, Qur'aana woola fii o. Hadiseeje ɗe woola fii Kalimama oɗo. E honno defte taariha ɗe woola fii Kalimama oɗo. Andi filmu moƴƴini ka haqqil maɗa, neɗɗo mo fii mum woodaaka. Ɗum woni fenaande tutaama ka haqqil maɗa. Fii no faamiron. Haray fenaande ƴettaama, iraama ka haqqil maɗa. Jooni noon julɗo on hino harminana goongingol fenaande, shahadatu zuri wa qawlu zuri, wowlugol fenaande e seeditagol, bi maana goongingol fenaande nden ko huunde harmunde. Ayi, ko ɗum waɗi haray, groupe tammo on e ndaarooɓe filmu ɓen, ko honɗum ɓe ndaariranta? Andi ndaarooɓe tun fii puyndan nin tun, ɓay tawi no ndaare. E ndaarirooɓe tun fii sikkay kañum heɓay gandal nder ton, ɓay ko filmu tournaaɗo e innde aaden moƴƴo wano Annabi Yusuf, ma wano Muusa, ma Isa, ma Hamza, e ko waywa muɗum. Groupe tammo on ko homɓe? Ko yimɓe tigi saakitooɓe fasaad. E haqqillaaji muɗum borni. Si ko yewtere goɗɗo yewti, haray ɓe ɗaɓɓita ton si ɓe yehi ellahoy. Si ko filmu tourna, haray ɓe ndaarde si ɓe yehi ton ereeroy maa ko correspondi e faaleeji maɓɓe. Ɓen ɗon yimɓe kadi, Allahu tabaraka wa taala no yewti en fii maɓɓe ka Alqur'aana, ko bonɓe laawol non. Wa minhum man yastami'u ilayka hatta idha kharaju min indika qalu lilladhina utul ilma madha qala anifa. Ɓen ɗon kadi ko boniraaɓe laawol non. Allah wi ulaika, ɓen ɗon, taba Allahu ala qulubihim, Allah no ti'uɗi ɓerɗe maɓɓe ɗen. Jooni non ko ɓee ɗoo ndaarde filmu. Yarli ɓee ɗoo fop, ko hombo hawri e sawaaba? Hay gooto e maɓɓe. Ko ɗum waɗi haray ɗin filmuji ɗon, ƴettugol tan mum on jooɗo, gaspiya waktu mum on. Rewtaaki bindi mum ɗin, jantaaki innde Allah. Fijiraari ɓiɓɓe mum ɓen, ƴettaari tan on jooɗi kañum e moodi mum no kooza. Ɓay wallahi billahi, an e moodi maa ko joɗɗon hiɗo yewta kon, on windante baraaji. Ko ittindi to wula kon. O punno ma, punnoɗaa mo, o wundo ma ɗon, jooɗo ɗo yewton. Ta ko fii diina mooɗon, e fii laakara mooɗon, e aduna mooɗon, e fii wondigal mooɗon wonɗo yewtude, on causerie mooɗon ɗon, Allah tabaraka wa taala tigi tuɗanay mo microji, o heɗo kanko Allah tabaraka wa taala, o heɗina malaika ɓen, o heɗina taguli makko tedduɗi ɗin fop, ɗi fof e majji ɗi duwano on. Donc accugol ɗum ɗon ara jooɗo e ɗarugol filmuji la'i fuuji. Piiji ɗi anndanɗa hoore ma ɓeydatama, haray ko hunde hawninde. E ɗum ɗon ko toɓɓere an aranere nden e bange ɗi filmuji ko landi ɗon kon ɗo. E toɓɓere ɗimmere nden. No woodi groupeaji, bi maana majmu'at ulama. Hara ko yimɓe jannguɓe. Hara bindi no woodi seeɗa, ɓen kadi no ƴettude defte ɗen. Eni hara ko marɓe bindi. Wano Égyptien ɓe no woodi hannde. Ta ɓe wondi e karamokoɓe wano Saudien ɓe gonin, wano karamokoɓe Indonesien ɓe. Ɓen kadi hino moƴƴinde filmuji. Ɗin groupeaji kadi hino wooda kadi ɓe tournude filmuji, ɓe nandina filmuji ɗin, siiraji karamokoɓe ɓe wano Ibnu Taymiya, wano Ibnu Hajarul Asqalani en, wano Imam Malik en, e ko waywa muɗum. Bal ɓe tourni, ɓe nandini hay siira Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallama. E filmuji kadi no woodi, kono ko ɗi ɓurete yi'eede ko e Arabu. Ko ɓurata ɗi kadi fijinde kadi e chaîne ji ɗin kadi ka leyɗe Islam, ma ka leyɗe Arabu ko NBC. NBC fijinay ɗi. MBC. On ɗon chaîne hino heewi ɗi fijinde, wano Jazira fayda, har no ɗuɗuno kono ɓe ɗuttaɗi fijinde. Ɗin ko aflam ulama, ko karamokoɓe tourni ɗi. Ɗin non filmuji, si a ndaari ɗi tawi hiɗa muuti ka defte ma, hiɗa jogii defte ɗen, ma hiɗa heɗo yewtereji karamokoɓe ɓen, hiɗi findintine e bange ceernojo mo wonɗa ndaarde on fii muɗum. Ma on annabaajo mo wonɗa ndaarde fii muɗum, ɗin ɗon karamokoɓe ɓen no wi'i ndaarugol ɗi ella ala, tentini ndaaringol ɗi paykoy to sukoy koy. Masalan, si ɓe tourni film on jooni, ko siratu Umar bun al-Khattab. Seydina Umar bun al-Khattab ɓe woni tournude film muɗum. Ɗa andi paykun kun, hiɗa faala yo ɓiɗɗo ma on yiɗu Seydina Umar. An ala gandal yewtugol mo fii Umar bun al-Khattab, a fijinani mo ɗum ɗon. Tawi ko ɗi karamokoɓe ɓen moƴƴini, karamokoɓe ɓen tourni ɗin. O ndaaray ɗon, o yiɗay, o heɓanay Seydina Umar giggol en travers on ɗon cinéma. Ɗum ɗon karamokoɓe wi ella ala e muɗum. Amma non ko yimɓe tournoɓe jogiiɓe orchestre ji e ɗumaji ko tournata filmuji wiya ko inɗe annabaɓe, ko fii annabi Isa, ko fii Umar Mukhtar, ko fii kaza wa kaza ma fulan wa fulan. Ɗin filmuji ɗon ndaarugol ɗi ko perdi tan. A jantaki inde Allah, a jangari Qur'ana, a ƴettari tan joɗagol koosida e on mo duwaɗa koosidude heɓa baraji, a perdi tan on. Amma ko filmu mo ɓenta filmu Yusuf on, ɗum ɗon kan haqiqa tan ko groupe Shia ɓe tourni mo, o filmu andaɗo lolluɗo. Ko ɗum waɗi haray piiji, piiji, piiji paajuri no ndetton moƴƴa, sabu ɗon andi Shia kan no andira ngon sengo ɗon papa lawi ngil e hoore piiji ɗi andanɗa hoore ma, ɗi ala sanad, ɗi ala he nokka ɗi wi. Ɗum kadi wona karamokoɓe Shia kadi tourni film on kadi. Ɗum kadi ɓayna yo en tooñu, wona karamokoɓe Shia tourni, ko tournoɓe filmuji Shia yankoɓe tourni. Ko ɗum waɗi haray ko hunde nde duwaka ƴettede si fenande yiyama nder ton, ma ella yiyama nder ton, ƴette bappe e hoore, ko karamokoɓe Shia woni tunninde diina kon. Ɗum ɗon haray yiida yaada, ɗum da ko feere. Ɗum ɗon woni haray e nder ton, inchallah, wattana e haqqille muɗum. Goɗɗin kadi ko portoɓe kadi, so ndaari wano oya américain jo, tournuɗo filmu Risala on, le message, the message, Anthony Quinn. Anthony Quinn, kanko tourni o filmu fi Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam arano on, fijowo e français e anglais on, ka Hamza warete ɗon. On ɗon filmu, piiji buyno nder ton ko sella. Haqiqa tan, karamokoɓe waɗimo mutaba, yewtiri ɓawo makko, tawi piiji buyno nder ton, dal ghazul fikri no nder ton, bonnugol haqqilaji julɓe no e nder muɗum. Ko ɗum puusi ha docteur Yusuf yonnude Tayib, wano karamokojo maketeɗo docteur Salmanul Auda, e karamokojo go égyptien jo, e karamokoɓe go ɓe jooɗi, ɓe watti filmu on, ɓe ndaari ka defte ka Siratu Ibn Hisham, ɓe yaltini ɗon filmu on, ɓe moƴƴintini mo. On ɗon kadi no wooda ko ɓuri kon ko e arabo o, on ɗon o fijata. Haray fi ñawndugol ko kon detto. Won tun Anthony Quinn, On tournuɗo on filmu nelaɗo ɗon ka Hamza Sayimbinte ɗon, on mo waare daneer ɗo wiyete ɗon, kanko woni Hamza. On ɓaawo nde o gayni tournude film on duuɓi seeɗaji, julɓe yiiduno e makko Amérique, ɓe waɗi mo daawa o silmuno si o maayi. Ɓe wi, "Ndaaru ɗo non an tigi, fii nelaɗo on." Ɓe holla mo ko selli kon fof, ɓe na, "Ko honɗum wi'uɗa fii wawɗo wa o?" O wi, "Moodi oɗo ko annabaajo, haanaɗo gomɗineede, o silmuno kanko Anthony Quinn si o maayi." Haray ɗum ɗon no tabiti. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Neɗɗo wonduɗo wondani yimɓe mum, wonde si miɗo waɗa huunde kaari, mi wondiri Allah, mi waɗata. Mi wondiri Allah huunde kaari, mi waɗata. Wo non o wondi laaɓi tati. E si tawi jooni o waɗay kaffara ɓay o wondi laaɓi tati, e immorde e ñammingol ngol, ma horugol ngol, e ma ko rinɗingol ngol, wano ko way wa muɗum. E joomiraaɓe gande ɓen holli yo Nafisatu e dendaangal neyniraaɓe e banndiraaɓe tedduɓe. So tawi on tigi wondi wondore nden, so o yanaari e wondore nden, haray kaffara waɗɗaaki mo, haray wondore nden wonti dewal. Wonto wondore nden ɗon, haray nde wonti ɗiggere, haray o ɗiggani Allah tabaraka wa ta'ala. So tawi noon on tigi wondi o yani e wondore nden, haray on tuman ko kaffara on sortata mo e nanngal ngal. On ɗum woni ɗum. So wi mi wondiri Allah mi waɗata, o yiltike o waɗi. Haray o waɗi ko harmi ɗon ɓay o wondino, o ardinino dewal e angal waɗugol nden hunde ɗon. Idan jooni noon si tawi o waɗi hunde nden haray o yani kaffara. Kono ko wondi o hay si ko laaɓi wulure. Madama o yanaare e wondore nden, bi mana o dattinaari kon ko o wondi ɗon wonde o watta, bi mana o huwaari, haray wondore nden ko de dewal. Himo mari baraji e mayre. E yaafo ɗon noon, fii o wondore, ko ɓuri sellude kon e ko sharia on jaɓanta goɗɗo wonde o wondi, ko saanga o wi billahi, ma wallahi, ma tallahi. Sabu ko wondirte ko bil ba'i wal wawi wat ta'i wan nun. Ko wondirte ko bil ba'i, billahi, wa bil wawi, wallahi, wa bit ta'i, tallahi, wa bin nuni, nallahi. Joomiraaɓe gande ɓen ko nin holliri. Wondore ƴettetende nden ka sharia, ko on tigi wi'i billahi, ma o wi'i wallahi, ma o wi'i tallahi, ma o wi'i nallahi. Qiyasan e dow ɗiɗo, ka qiisugol sariya on e dow ɗiɗo, ɓe wi si on tigi wi non, "A mi wondiri Allah," ay ɗo ko pular, "I swear by the name of Allah," ha? Joni mi wondiri inde Allah nden, haray ka on tigi woli ɗum ɗon, haray ko Allah o wondiri. Madama inde nden Allah ari, haray on tigi e naati e wondore nden. Si tawi ko o wi o waɗata ko ngo waɗoyaari, wondore makko ne wonti dewal, wonti ɗoftare. So jaggitoyi non o waɗi kon ko o wino ɗon o watta, haray hande kadi wondore makko nde wonani mo yanal, so sortoto e ɗum ɗon, haray ko be o waɗa kaffara on no landorɗa ɗon ni. E yaafo ɗon non kadi no wondi ka tawata si a wondi hunde nden a waɗata nde. Tawi kon ko wi'uɗa a waɗata ɗon, tawi waɗugol ɗum ɗon ko dewal, ma ko ɗum ɗon ɓurata addande ma moƴƴere, imma ko dewal farillayankowal, ma ko dewal sunnayankowal, ma ko maslaha ko wiyete nafa, avantage e intérêt, haray ko ya suɓo yanugol ngol ka wondore, waɗa nden hunde ɗon, ƴetta kaffara on. Mi jonna on misal. Mo wi'i ɗo, "Billahi mi jangata Qur'an." Ii. "Billahi mi jangata Qur'an." Ma no nanirta rewɓe gone na non, "Billahi mi watta hijab. Billahi mi watta hijab. Mi ƴettata conci Islam, billahi." On faamini? Andi jon non ƴettugol conci Islam ɗin ko honɗum? Ko dewal. Wondore ko dewal. Jon non ko ya ndaru. Ɗin ɗon ɗiɗi ko honɗum duwa fukkanade ɗuma? Ko honɗum duwa yande? Ko wondore nden wawata yande. Sabu ko nden ɗon mari kaffara, wona angal ƴettugol hijab on. Wona angal jangugol ngol. Ala kaffara se a jangari. Ala kaffara se a ƴettari conci Islam ɗin. Kono wondore nden se a yani e mayre ɗa mari kaffara, on tuman a firtay ko wonduɗa kon, huwa kon ko winoɗa waɗata ɗon, waɗa kaffara ko yanɗa kon e wondore nden. Bandiraɓe tedduɓe, no gasa on faami, ɓay kon faamoɓe, hay wontirɓe Zamayka ɓen e moɗon ko nanoɓe pular. No fottana wonde fula musu ɓen kanko ɓe neeɓi yahude wo, ko ɓe neeɓi yahude. Ko yaadu poɗoriɓe wo, pular ngal ɗuɗata ɓe bonirde. Ɗum kadi taskama hakkunde worɓe fulɓe ɓen e rewɓe fulɓe ɓen. Pular ngal no yaawa bonirde worɓe fulɓe ɓen. Kono ngal ɗuɗata bonirde rewɓe ɓen. Haray on faami ko mi faala wiide kon, Haray ɗon bravo pour vous. Chapeau gonga ɓeya. Haray ɗon iɗon todana drapeau. On nani pular ngal. Sa tawi a wondi a waɗata hunde tawi waɗugol nden ɗon ko dewal addante baraji, ko ɗoftare Allah tabaraka wa ta'ala, haray ko ya firtu wondore nde waɗa kafara mayre on waɗa ɗum. Joni ka maslahaji ka nafaji kadi mi jonna misal. Si gorko wi mi wondi mi accitay, mi acciti ɓengu an. Billahi mi accitima. Billahi mi accitima. Haray ko non ɗum o duwa wadde ɗon. Ko yo ndaaru o joɗɗina mo edda, mani o fuɗɗina mo edda on, hein? O artira mo. Ma ɗum o torto kadi, o artira mo kadi. O artira mo kanko debbo on. E hoore ɗum o waɗoya kaffara wondore nden, sabu mo yani e wondore nden. Ɗum ɗon ɓuri moƴƴude o wiide, ɓay no, ɓay mi wondi ko be yaha. Ɓay mi wondi ko be yaha. Andi ɗon be yaha on ko on ɗum addoyta, tawa himo leppito, himo yiɗi o debbo makko, ko seytaane tudduñi mo, e hawjere nden, e tikkere nden, e onon kadi sonna ɓen kadi angal yawugol, si gorko uditi hunduko kon, a tawi koko boni o faala wolde, nangu mo hunduko kon, nangira ngoya hunduko kon, nangira koyɗe ɗen ngoya wiya mi tuubi, mi jeeji, mi wattata. Ko no wodi rewɓe goo si gorko on huɓɓi, so huɓɓi a 50 watts, kamɓe kadi ɓe huɓɓay a 80 watts. Ɓen na ɓay a huɓɓi, min kadi mi huɓɓay. Ɓay ɗa mari ɓernde, miɗo ɓurma ɓernde. Si ɗa huɗa, miɗo ɓurma kuddi. Wata debbo hay gooto fijir ɗum. Si a tawi moodi ma seytini, o wubbani wowlugol, andi ɗo wowlay woni, anda ko si mooɓu yaha, anda ko si mi accitima, anda ko si ko billahi mi piyete ha maaya, anda ko honɗum o faala wowlude, haray nangir hunduko kon, ngoya jungo, nangira koyɗe ɗe, ngoya tuuba. Ɗum ɗo ɓuri moƴƴude. Ngelike. Kono si tawi o tutti konngol ngol, haray ɗo ko ɓuri moƴƴude, ɓay hiɗa ka ɓernde makko, himo yiɗuma, sabu ala ko tampinta bani Adama ha hewti nde o ƴetti ɓernde, o seedi e neɗɗo welowo mo. Gorko on si acciti debbo welowo mo, ko tana. Debbo kadi si créé problème ji ha yalti e galle gorko welowo mo, haray woni tana. Ɓernde ma ɓuttoyta ha ñande taggaɗa. Donc haray ɗon ko ɓuri moƴƴude ko ƴettugol kaffara on, acca dewgal ngal ɗon. Ko honto woni Islamu harmini wondore? Ko harmugol e dewe diina ɗen. Harmugol, wiigol, "Billahi mi yahata hajju." Ɗum no harmi. A heɓay bakkatu. "Billahi mi jangata Qur'ana." A heɓay bakkatu. "Billahi mi yanganta ko nene e baba." A heɓay bakkatu. "Billahi min e modi am jes. Mi yaltata ɗo, kono mbaldi lanni. Mbaldi lanni hakkunde amin." Famini? Yani wana non. "Billahi mi ƴettata conci Islam, nde wondore nde harmi ko bidiyayankore non." Fi hen ɗum, heɗa wondude e woɗagol hunde nde anndanɗa hoore ma, ko addanay nde ma baraji, bal ko de dewal. Haray ko wattangol haqqille sifa ɗum ɗon. Landal ngal ko ngal très intéressant. Mi tamƴini noon haray on faami. Salamu aleykum wa rahmatullah. O nani wonde kosan ɗan tuppetake ndiyan. Si tawi noon ko kosan tun, e si tawi ɗan ɓiraɗan kadi wona ɗan fendede. Ɓiraɗan fendeteɗan ɗan, ma ko waywa no le kaye on e ko waywa muɗum, si tawi ɗum ɗon kadi tuppetake ndiyan. Haray neniraɓe e bandiraɓe tedduɓe, ngal ɗo landal oɗo bandirawo meɗen, ko lande kulol Allah ɗen ni. Si neɗɗo huli Allah, o taw nato e erreur, o fallo, o nango, o heɓa tikkere Allah, ko nin o warrata. Si o nani hunde, o pooɗay nde o adda ha e takko makko, o tefi nde o anda fi hunde nden. Hiɗen ngeli annabijo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Man ghashana falaysa minna." Kala janfiɗo en enen julɓe ɓen ka nder ngeygu e ka sodugol, o jeyaka e meɗen. Ko waɗi han annabi sallallahu alaihi wasallam maaki ngol ɗo konngol, ko sabu yeeyoɓe kosan ɓen jilla ndiyan nder ton fiyo kosan ɗan ɗuuɗu. E yeeyoɓe nendi, ƴetta moƴƴiri ndin waɗa dow, ƴetta waltundi ndin waɗa ley. Ngelike, e pute hoy ɗayɗu koye ñolkoy koye waɗa koye ley ka miran, ƴetta puteje yeɗɗuɗe kelluɗe ɗen fawa dow. Si sodowo on yii dow, o sikka o heɓi ko yeɗɗi, tawa si o soodi ko uditugol poore on tun wayla nder ton groupe nde wotere, kanko mo hooli o heɓi ko yeɗɗi, tawa o heɓaari, nelaɗo maaki waɗɗo ɗum julɓe ɓen wo o jeyaka e julɓe ɓen. Kala waɗɗo ɗum julɓe ɓen, o jeyaka e maɓɓe. Haray ɗum ɗo ko hunde hulɓininde nde hande landade fi muɗum. Joni noon ka jabagol landal bandirawo meɗen on, Sayyida Husseina, e kala heɗitiɓe en, Wi'eede kosan ɗan tuppetaake ndiyan ko wonande yeeyoowo. Yeeyoowo on wonaa yo wattu ndiyan ka nder kosan fii yo kosan ɗan ɗuuɗu. Si tawii ko ñaamoowo maa maroowo ka mum fii ko ñaama, kanko anndi haa honto o faalaa yo kosan makko ɗan tekku, hanko anndi haa honto o faalaa yo kosan makko ɗan selbu. Si tawii ko selbu ɗan kanko o yiɗi, maa moodi makko ko selbu ɗan yiɗi, haray o selbiniray no o waawiri. Si tawii ko tekkuɗan kadi ɓe yiɗi, kanko anndi ko jillata nder ton ko laaɓi dagii haa ɗan ɓeyda tekkude. Kanko anndi no marirta ɗan haa ɗan ɓeyda tekkude, ella alaa e muuɗum. Amma yeeyeteeɗan ɗan, so tawii ko conndi ndin, naa yo on tigi tekkindi. Si tawii ko ndiyan ɗan, naa yo on tigi selbin. Sabu ko on tigi tuppirta ndiyan ɗan e nder kosan ɗan ko fii hen ɗum, ko fii yo ɗan ɗuuɗu. Jooni, himo jogii liitir 30 kosan. O ƴetta liitir 10 ndiyan, o waɗa nder ton fii hen ɗum, fii yo ɗan wonu liitir 40 maa 50. Fii si o yehii ka maakiti, o yeeya hara tono on ɗuuɗay. Ɗum ɗon ko huunde harmunde. Si julɗo waɗii ɗum, nanngal makko ngal yeeso Alla ko o pottinaama e Annabi sallallahu alaihi wasallam, o yaltinaama, sike o riiwaama, o fattinaama ka mofte Annabiijo. Haray on ɗon woni fattuujo ka mofte Annabiijo sallallahu alaihi wasallam. Ɗum non wonaa ndiyan ɗan, wonaa kosan ɗan tun, ko kala ko etetee e kala ko meesirtee, tawa quantité mum on no anndaa, wattugol nder ton goɗɗum goo immorde e ndiyan, maa goɗɗum goo ko wonaa ɗum ɗon fii yo ɗuuɗu, ko bakkaatu on ko gooto. Masalan, yeeyoowo gasoil on. Yeeyoowo gasoil, o watta nder ton honɗum? O watta nder ton nebban e vidange. Onon on anndaa ɗum, ko worɓe ɓen ɓuri anndude ɗum. Wano yeeyoowo essence, o ɓeydita karsini on. Maa yeeyoowo nebban tiga ɗan, o ɓeydita ɗon honno de beer e muuɗum. Maa yeeyooɓe ndobbo tiga ɓen, ɓe ɗuɗɗina conndi ndin, ɓe waɗa conndi ndin e nder ndobbo tiga kon. Ƴetta conndi bantara, maa conndi toori on, maa conndi farin, waɗa ka nder honno de ndobbo tiga, ka nder polo, fii no ndobbo tiga kon ɗuuɗira. Ka wonayno ɗo ɗen jooni, honno de, ka wonayno kilo 5, wona kilo 7 maa kilo 10. Ɗum ɗo fof ko huunde harmunde, ko ɗum wiyetee at-tatfif. Allah tabaraka wa taala wi: "Waylun lil mutaffifin, alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wa idha kaluhum aw wazanuhum yukhsirun." Lette sattuɗe wiyeteeɗe waylu, giiteeli ɗin fof toroto Allah laaɓi jeeɗiɗi bimbire be, yo Allah dandu ɗi kanji giiteeli ɗin bone waylu. Ko ɗen lette ɗon non Allah wi marani neɗɗo, tawoowo si no etoyde ko yeeyata kon, no o soodiroyta non, o sooday haa timma, si mo yeeyitude haray mo ustani, mo janfi soodooɓe ɓen. Ɗum ɗo ko ɗon naati ko wiyetee riche kon. Ɗum ɗon kala ka yiltirɗa, kala ka yiltirɗa wano maaro kon, on tigi ƴetta bata on, ma conndi ukka nder ton, fii so eti yo ɗuuɗu. Foññe kon, wa kadhalika. Ndobbo tiga kon, wa kadhalika. Nebbanture ɗen kadi, on tigi honcina ɗan wano sooda wona waɗireede nin e nebbanture hannde, ɓen wonɓe waɗde ɗum jam maɓɓe wara ɓe maayaari, maa si ɓe maayi ɓe ɗaɓɓa nokku goo ka ɓe yaara hara ɓe tawoyaari Allah laakara. Ñaawoore nden ko huunde wootere. Amma wonande an ñaamoowo on, ka maaɗa, hewtii ka maa, no waawuɗaa marirde woo e no yiɗirɗaa yo ɗuuɗu, maa yo fanɗir ka maaɗa woo, ella woo alaa ɗum ɗon hiɗa waawi jillude kala ko jilluɗaa, so tawii no laaɓi dagii no moƴƴan maa cellal ngal, ɓay ko an jeyi. A gaynii soodude adda, maa a naadii ka maa. Amma ko yimɓe ɓe yeeyitoytee kon, ɗum ko jes. Seydina Umar radiyallahu taala anhu ñande goo o yaltuno mo jinda, Umar bun al-Khattab. O nani yummiraawo e jiwo makko no wadda goɗɗum, himo rewde ka takko fenêtre maɓɓe, kanko fewndo o laami, fewndo o lonti, o ƴettayno gardiiɓe makko ɓen ɓe jinda jemma, ɓe heɗito yimɓe ɓen ko hiirirta kon. Fii yo ɓe anndu defooji laamu ngun. E nder hen ɓe ari ɓe dari e fenêtre yummiraawo, ɓe nani mo inna jiwo makko on, immo kori weeti janngo hannde ko luumo. Immo jillindirana en ndiyan ɗan e kosan ɗan fii no ɗuuɗira. Jiwo on immori kara an, o wi, "Fii hen ɗum waɗanten ɗum?" Yummiraawo wi, "Fii yo kosan ɗan ɗuuɗu heɓoyen tono buy janngo ka luumo." Jiwo on inni, "Ene neene, wonaa ɗum Umar wonno en haɗude hankin ka khutba?" Yummiraaɓe inni, "Ko goonga maa, kono ko enen tun woni ka suudu men ɗoo. Fa inna Umara la yarana. Fewndo ɗoo Umar no ɗaani, o sutaaki en. Tumbere jemma enen tun ka men. Waɗu ɗum ɗoo e weetude. Umar sutaaki en fewndo ɗoo." Jiwo on inni, "Neene, si tawii Umar mo wonɗen hulde on, mo en suusataa waɗde ɗum on annda on, tawi on sutaaki en fewndo ɗo, ene Allah taguɗo Umar on kan sutaaki en yo neene?" O wi, "Accen." Yummiraaɓe ni, "Waɗu ko mi wi kon." E nder ɗum ɗon woni gurugurure hakkunde maɓɓe. Jooni mi watta ɗum, sabu Umar sutaaki en, kono Allah taguɗo Umar on tagi en no suti en. Seydina Umar weeti bimbi, o yehi ka juulirde, waɗi khutba. O wi, "Kala suka waɗaɗo barki, faalaɗo ɓengu, yo arɗo mo andi ka jiwo woni." Kono jiwo on ko yaltuɗo e famille pauvre, miskinɓe. Goɗɗum alaa ton. Sukaaɓe ronki wattande haqqil. Seydina Umar jombani ɓiɗɗo makko goo on jiwo ɗon. Sabu kulol Allah ko okki o jiwo kon, jiwo on arsi ko Allah arsi kono mo ɓiɓɓe njeeɗɗo hunjiiɓe Qur'aana. Ɓiɓɓe njeeɗɗo worɓe, kulluhum hafizul Qur'an. Ɓe fof ɓe hunji Alqur'aanaare teddunde nden. Ɗan noon, sa heɓi ɓiɗɗo gooto hunjiiɗo Alqur'aana, haray abshiri, si a shirkanaari Allah, tamƴino naatugol aljanna, sabu ɓiɗɗo ma gooto hunjiiɗo Alqur'aana. Jooni noon, ko honɗum wiɗen fin jeeɗɗo hunjiiɓe Alqur'aana? Haray ko yen ɓeydu wakkilaade. Wassalamu aleykum wa rahmatullah. Miɗo yaade fiinugol ka juulidde, si mi arti, mi toppitoto jaabagol lande ɗen, inchallah. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.